Bandiraɓe assalamu alaikum. Barka meɗen inde wakkatire, barka meɗen fottuki nder wonde hirde. To min kirdanta on min gaddanta on sharha dow ko yahata hakkunde lesdi Iran inanta Isra'ila. To ni heɗitoɓe yejjitai nyalde asawe malla hore ɓir salinde 13 lewru ndu'undu Afrilo malla lewru nayabru ndu gonanɗen, leydi Iran sakkini balmi yaki leydi Isra'ila ɓawo Isra'ila ndin yari kippol malla piyanɗe ko mbi'en piyande dow famardu ofishiru cimaku malla ambasador Iran wuro Damascus lesdi Syria nyalde go'o lewru ndun. Nden bo Kenya mi safina jumɓare ɗum findi habaruji wi'uki leydi Isra'ila ndin yari kippe malla piyanɗe dow yayre tappuki balmi nukiliya leydi Iran din inanta sangere ko mbi'en laɓɓare konyanko'en Iran din Isfahan cakantarare lesdi din. Nden bo piyanɗe ɗe hen memi leydi Iraqi inanta Syria, to ɗum wi ha tomma ɗum yari piyanɗe, to ɗum numata Isra'ila ndin yari piyanɗe ɗen. Amma Iran din fewni kubaruwol ngol to ndi wi Isra'ila yara piyanɗe nder mari, to ma bo ndi yari piyanɗe ɗen na gila Isra'ila piroje ɗen ummoyi, gamma piroje ɗen ni ɗum piroje pamarɗe nanduɗe iɗe bacci malla sukahoy fijirta. Holko woni gonga ko yahata hakkunde lesɗe ɗen? Tahir Amin Raji Yola no jaindiyankejo joɗiɗo wuro Teheran o firtanay en ko yahata hakkunde lesɗe ɗen ɗiɗi. Sei mo'itinon jonde gondon e amen dow channel YouTube amen Kode TV. نفربر BTR مجهز به توپ 23 میلیمتری استابلایزر، دستاورد سازمان تحقیقات جهاد خودکفایی نساجا. نفربر BTR 23 میلیمتری تکلو ساخته شده در سازمان تحقیقات جهاد خودکفایی. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Modibbo Tahir a jaindiyankejo joɗiɗo ha wuro Teheran. Bano be'utumi gila aran ni Isra'ila fuɗɗi yaranki Iran kippol ha ofishiru cimaku leydi ndin pamardu wondu wuro Damascus. Nonnon bo Iran din sei watiti nyande 13 lewru ndu. To nden sei ɗum heɓi habaru wigo nyalde misa fina jumɓare malla maunde hayri ma Isra'ila ndi yari kippe ha wuro Isfahan. Amma cuɗi cakol habaruji ha ɗon Teheran fewni habaru ɗuhun, nonnon bo lamu leydi ndin ma fewni ɗum. To ko yahata ɗume woni gonga piyanɗe ɗe hen? Assalamu alaikum Mala Ibrahim, miɗo yela on ɗon jam. Wato ɗum ko fe'ata hakkunde Isra'ila be Iran ɓadi ɗum ɗo kanjum woni nyalade arande ɗum lewru Abrilu en woni ɗo. Jirgije konu je Isra'ila ummi daga pellel fere wiyata Golan Heights ko kuma ƴolɗe Golan je Sire on, amma Isra'ila ma jabti daga hitande 1976. To ɗi ummi daga pellel mai ɗi nasti nder Syria, ɗi wari lamorde Syria kanjum Damascus. Wato sai ɗi sakkini balmi dow office ɗum en wiyata jakadanci je Iran ɗum woni nder Syria. Ha nder mai ɗo ɓe mbari himɓe 7, 12 bo nawni. Ha nder baraɓe ni wodi mawɓe soja en.
wonɗon konyanko'en leydi Iran ndi wonɗon gonɓe ha Syria. Ha nder maɓɓe ɓeɗo wi'a ɗum Zahidi, o andaɗo ha Iran ɗo be iri kuɗeji mako ha leddi Syria mai be Lebanon, so oɗon nder ɓe Israila mbari. Kanjum on ɓawo nyalɗe 10 sai Iran ramiti be balmi ɗum ɓe wi'ata missile be drones. Missile ɗo kala gotel nder maji fu wodi iri tedduki muɗum, wodi yawuki muɗum, be bo iri ɗum bononda ɗum waɗata. To balmi mai ɗo ɗi waɗi aƙalla 300 dow Israila. Goɗɗi fere ɗi fiɗama tunda Iran, hakkunde Iran be Syria waɗi kilomita 1,500 ha pellel fere. Ngam mai balmi mai sai to ƴaɓɓiti Iraki nden ƴaɓɓiti Jordan hideko nasta ha Israila. Ngam ha dow lawol musamman ha Jordan balmi fere fiɗama ɗi yottai Israila, amma ɗi yotti Israila mai nden bo waɗi bononda ɓuri ɗuɗugo. Bononda mai ɗo latuga Israila ɓe ɗon haɗa rediyoji be telebijin wato vangingo gonga, sai warti ɓurna fu a laran hoyiɓe ha woyaji maɓɓe be hunde ɗo on tan a heftata gonga. To amma balmi Iran yotti Israila fi'i pellelji soja on tan ha nder maji, fere ɗo ha Tel Aviv, fere ɗo ha cibiya nuclear je Iran je Israila mai ɓe ko nandi mai. To ngam mai daga ɓawo ɗon ɗo nyande 14 lewru Abrilu ɗe kenan. To ɓawo ɗon on sai Israila mai vi ramitan. To on hande fajiri jamdi 4 on sai ɓe nani sautu bindigaru ha gallure Esfahan caka Iran. To himɓe ni vagare sai ɗo tamma Israila on waddi habre. To amma ko mawɓe soja en ha leddi Iran wiyata, na Israila on waddi habre daga yasi ba, laatan vawoɓe ɓawo Israila ha Esfahan kamɓe on ummini. Wodi iri jirgi on petel ɗum ɓe howata be hoto mai, en jarida wato howɓe habaruji ma ɗo naftira be mai. Iri mai on ɓe ummini, sai soja en Iran bo sai fiɗi ɗum yandini, amma wala ko waɗi ko ɗume ha Esfahan. Ha Esfahan ɗo ɓe wodi cibiyaji ko kuma wato ta'asisat je nuclear hatoto, amma wala ko fa'i be ɗum mbarai goɗɗo bonnai kuje fere, wala ko ɗume. Fi'ande gotel ɓe fiɗo kanjum on tan himɓe nani. To on a lari hunde ɗo ci'e telebijin be rediyo ɗum ɓe vawata Israila mai ɓe hebbini duniya be habaruji na Israila yari habre ha Iran, ɗo na gonga on ba. Ko Israila yari habre ha Iran ni, to vawoɓe ɓawo maɓɓe ha nder Esfahan hon ummini ha Esfahan ummini jirgiyel petel ni ɗum ɓe hawata hoto be mai, a hefti kangel mai bo nde soja en mai ɓe hefti ɗum ɓe fiɗi ɗum timmi, wala ko fa'i fere, wala mo nauni, wala kuje vonni, to na jirgiyel mai timmi, wala kuje fere. To ngam mai habre hakkunde be Israila be Iran kam ko moye andi neɓi, amma ni balɗe ɗo ɗum satiti, musamman ɓawo habre fuɗɗi ha Gaza nyalade 7 lewru October nduɓu salidi ɗo. To ha jotta bo mo tokkata habaruji ɓe andi ɓe mbari Falastini ko en waɗi 134 hande. To nden bo fayin Israila mai ga wakkati mai ɗo haɓa be Yemen be Hezbollah, Lebanon be woɓɓe fere ha nder Iraki, amma ni je habre maɓɓe be Iran kam kanjum ɓawo ɓe yari habre ha office jakadanci je Iran ɗum woni Damascus ha Syria.
wato nyalade arande je lewru aprilu ɗum en woni ɗo. To habre mai ɗo yaha nden bo fahin alama sappi israila ɓawo lebbi 6 be fuɗugo habre ha gaza ɓe jabtai ɓe kaasi jabtugo isra'ilinke en wajen 200 ɗum woni jongo hamas, nden bo ɓe kaasi nonnon timudugo be soja en hamas mai. Seni tan ɓe ɗon mbara rowɓe be ɓikkoy, ɓurna fu rowɓe be ɓikkoy mbarata. To habre mai timmai, gaza ma seldiri ɓe. Nden jotta sai on kanjum ɓe waɗi ɓe tooñi iran ngam bo ego ɓe nastina iran habre mai. To ɓe nastini iran habre mai bo ɓe heɓa vallinde america be luttuɓe lesɗe hirnage iri ingila, faransa be luttuɗum. To amma wato kippol ɗum iran yarini ɓe yande 14 lewru sali ɗo holli dow lallai to israila waddini iran habre to habre mai nyaɗan sosai. Jotta ma ƙungiyaji ɗum hamas be hizbullah be ɗi woni iraki be lesdi yemen ɓuri ɓe sembe. To iran nasti habre mai israila ka timmi on tan, wala ko america wawata wannugo ɓe, ko da ɓe waran habre mai yahata ko hato israila sankitan on tan. A hefti, to kanjum on bo titi. A hefti, himɓe on ɓe jafti leddi maɓɓe waɗi duuɓi 7.5 hande ɓe ɗo yara bone ɓe farti ɓe. Ko kenya ɗo yande alamisa ɗo ha new york commitin en viyata commitin tsaro ko commitin ɗum hoolare ne en viyata ha new york ɓe jooɗi ngam ɓe heɓa ƙuduri feere ɗum tabitinta leddi falasɗinu ha leddi asli muɗum, amma america haɗi. Ngam mai habre ka ɗo waɗa, nden bo fahin america ha babal be lesɗe hirnage ɗo faransa, ingila ɓe iri jamus ɓe ɗo bawa israila, amma wala haɓe yata. Karshe mai ko ɓurna iri wato andiɓe ko doggata ha duniyaru, musamman bo ha funange duniyaru wato wiyata gabas ta tsakiya, to andi ragare israila tan wari sai dai wakkati on tan lutti. Ego ho an duuɓi ɓeɗo waɗa habre mai, amma nde fuɗɗi nden bo wala alama habre ɗo daran sai to goto nder maɓɓe jali. A hefti, tunda israila ɗo ɓe wi ɓe yerdai falasɗinu ma gaba kiɗa, nden bo jotta duniya fu hatta yimɓe ha lesɗe hirnage mai ɗo america, faransa, jamus be ko nandi, ɓeɗo vawa ɓawo falasɗinu kono wala mo yerdi iri mbarugo ɓe mbarata iri bana mbarugo buubi be ko nandi iri mai ɗo. Ngam mai karshe mai fu falasɗinu ken kamɓe on tan mi waɗi nasaraku, amma min anda nde seɗi tan habre ɗo alama sappi kanjum on habre rakare. Dole on falasɗinu laata lesdi on marndi dimu bana kala lesdi fu ha duniyaru. ɗo israila yiɗi ko yiɗa kanjum tan mi fi'ugo, ngam duuɓi ɓe waɗi ɓe ɗon nyama neɗɗaku falasɗinuk'en ɗo he'i duuɓi 7.5 he'i wona non. To nden bo alhamdulillahi ko jumhuriya islamiya kafiri ha iran jotta wajen duuɓi 45. Hefti, ɓe ɗo vawa ɓawo falasɗinuk'en ɗo, kamɓe on hokki ɓe balmi, kamɓe on hokki ɓe ni, hokki ɓe ankiri balliɗe ko ɓe hokkata fu ɓe balli ɓe. Nden bo ha ɓe yotti jotta daga nane be ka'e ma ɓe fiɗata yahudu en mai warti jotta ɓeɗo fiɗa ɓe be balmi be bindigaji nyaɗɗi be ko nandi iri mai. Ngam mai to Allah yardi alama nasaraku
ɗon yeeso to Allah yardi. Ngam may ni ɗo on mi wawata wi'ugo dow ko en wontiri jotta. To nden kadi ƴammol yeesol bano mbiɗa wala goɗɗe piyanɗe ɗe ɗum yaari ha nder leydi Iran, to ma e wodi watakila wamboɓe ɓawo ha Israila ɓen yaari piyanɗe ɗen ha Iran ɗum. To on gi'ata ba nanta no goɗɗi cuuɗi cakol habaruji lesɗe hirnangere sembiɗinta habaru ɗum wiki ɗum yarani Iran kippol Israila yaari kippol Iran. On gi'ata kadin ko ɗum lattoto ɓe mbi'a Iran ɗon suuɗa habaru wonnere nde piyanɗe ɗe waɗi bananta no Israila ndin suuɗi, ko bo Iran hultori yiɗa yara piyanɗe watitaki, kanjum wi wala piyanɗe jaraɗe ha nder leydi ndin. Gonga on Malam Ibrahim, ɓe wawan ɓe nyukkina kippe ɗum Israila waddata ha Iran, amma ni ɓe wawata nyukkingo ha juuta bana no a laari ɗum kippol Iran yarini Israila mai yande 14 lewru ɗo, tunda balmi mai tokki dow leddi Jordan be nder Israila mai. Woodi hotoji ɗum himɓe howata ha kemeraji be ko nandi no vangini gongaji fere ko feitoto. To Iran mai ma wawan latugo banni, amma ko vangi ha warugo jotta kanjum on woodi hotoji satellite ɗum hukuma ɗum ɓe wiyata IAEA ɗum hakkilinta nuclear je duniyaru. Ɓe woodi hotoji maɓɓe, ɓe woodi kemeraji maɓɓe ɗo ha nder mu'assasa je nuclear, ko kuma pellel ɗum ɓe watta kuɗe nuclear ha Isfahan. Ɓe hokki rahoto dow wala ko dimbi ha nder kare kuɗe Iran ɗum woni totto. To nden bo to woodi kuje fere misali fe'i misali fe'i ɗum manga sosai, no en fa'i duniya jotta ɗo nyukkatako. Ngam ɗume? Himɓe woodi kemeraji nawai nonde mai television be radio ɗum gonditi on tan huwata ba, ko ha nder Iran ko ha lesɗe fere. Ɓe wawan ɓe hefta gonga ɗum ko fe'i, ko dayake ego wawan ho'a wakkati ɗo mai wawan latugo ba on vi mai ɗo, amma ni ko vangi ha jotta kam wala balmol ɗum Israila nasti leddi Iran ha ɗum ko ɓeɗo volata ɓadi ɗum ɗo, ko kuma hanki ɓe wiyata ɓe addi habre ɗo nanono ba mi vima wawan laata vawoɓe maɓɓe ha nder Isfahan kamɓe on ummini jirgi on peton ni ɗum soja en fiɗi, sai himɓe bo nani holo bindigaru mai. Amma to nanon kam ko vangi ha jotta wala balmol Israila nasti Iran. To ha nasti mai bo mi vima to waɗi vannere manga ɗum gomnati fotai haɗa himɓe ho'ugo ha hotoji maɓɓe lenda ɗum, wala bo foti fewna kujeji fere ɗo. Ai nde Iran yari ɗo na pellel gotel ɓe ho'i hutaji mai, daga dow, daga woɓɓe fere ha nder Jordan, woɓɓe fere ha nder Israila mai fu ɓe ho'i ɓe hotoji ɓe sankiti, ko na non? To amma be no fu en rena en nana ko yeeso waddata, kanjum mai on. Mi yetti sosai. To Modibbo Tahir minon ma min gettima masin. Min getti nde kokkuɗamin nde wakkatire min gewtidi imaɗa firtanɗamin ko yahata hakkunde Iran e Israila. Dow darnde hukumawa kode Radio International Abuja, min Ibrahim Iromo Dake, sai injiniyajo mo'itanɗo min hautani min sautu hirde nden Muhammed Abubakar Bokos.
Mbiyami on mbalen jam.